Gooto e meɗen fof ko ɗoon yiɗi darnde. Ko goonga, neɗɗo kay ne waawi hirde heen ne kañum, oɗo ko waɗata ko min yo mi waɗ ɗum. Kono noon taade wonti heen ne kadi, so a felliti aɗa waɗa ɗum, yahata aɗa waawi wallondirde e joomum. Kono alaa, taade wonti a fooɗat koyɗe muɗumen haa joomum heen anndi heen, ta saama e leydi, ɗacca heen haa maaya. Jooni noon heen mbaya heen no fowru ni, walla no neɗɗo pobbi ni, ñaamda e pobbi, ngoyda e gaynaako. Ɗum woni ñaamdude e pobbi, kadi yaha kadi tawa gaynaako darii ne waya ngoyda e muɗum. Nden noon, banndiraaɓe sehilaaɓe, ngenndiyankaagal ne satti, wonde ngenndiyanke ne satti, heddii noon ndariɗen koye ngenndi. Aduna o fof ko ngenndi, walaa kecce kadi woni ngenndi. Ɗum noon heen gooto fof yo daro tan e galle mumen. So kuundal weddaama tawi won ko heddii heen laaƴo, to amma ɗum alaa heen ngenndi o kam, ene ɗeɓi sattude hannde o oɗo jamaanu, wonande enen oɗo heen génération mo ngonɗen, huunde nde ne satti no feewi. Gooto heen fof heen mo njiiɗaa heen koko hofi peɗeeli mum, gooto heen fof ko gaana, gooto heen fof heen anndi ko mi yiɗa pina, mi yiɗa tina. Kono noon heen ittata heen so wiyaama dawraama tan, nene gooto fof ene waawi soodde wutte muɗum. Jooni ko jamaanu wutte, jamaanu portable, jamaanu otooji, jamaanu galleeji, jamaanu heen ne lasi, jamaanu heen anndi heen yiyam, ɓe ndaare kam. Mboɗo mi ɗo, mi arii ɗo, mboɗo yime. Ɗum noon heen, banndiraaɓe sehilaaɓe, ɗum noon heen ngarten e konngol meɗen no wiyetnoo e murtuɗo, yurmeende Allah e muɗum ne, o wiino, kanko ko ɓuri muusde mo e aduna, ko tan ko waasde mo noppi. Ko yumma ko jibinɗo, hay so haali o nanataa. Ko he anndi so winndanaaka o waawaa anndude. Ɗum noon heen enen e koye meɗen, ngannden en anndi heen aduna nana winnda, eɗen ndaara, kono noon en njanngi, kono noppi ngalaa. Ɗum noon heen on calminaama, on njuuraama, moƴƴere Allah e mooɗon, mi salmini on jaajaɓe tato. On njaaraama, Souleymane Anne. Jaaraama Souleymane, ɓen nan to Gagnaaɗo Sow to téléphone. Gagnaaɗo, bisimilla. Allo, assalamu aleykum. Jam hiiri. Oɗon nane? Emin kettima, emin kettima ɗum. Ɗum noon mi salmini on, mi anndaa mboɗo waawi juuraade on, sabu jaajaaɓe kam so mi timmi tato e salminde ɗum tan ko interdit saka juuraade nde. Kono kam mi salmini on doole haa waɗi joowe, kadi mi salmini musidɓe yewtuɓe ɓe. Mi salmini Ceerno Souleymane Sow. Kanko fof e wonde anano, haala makko waɗi faayiida. Eyi, ko noon mi anndaa neɗɗo no waɗi yooro moñño, ɗum kam mi anndaa ɗum. Eyi, ɗum noon waɗde caggal salminde on tan, min mi adda heen tan yiyannde am e toɓɓere he. E to bannge ngenndiyankaagal kam, vraiment hannde ngenndiyankaagal yimɓe fof ni ene mbaawi wiide ko ngenndiyankooɓe. E kono min noon, sino tawiino hannde ko min tan fewjatno, yimɓe ɓe fof ngonatno ngenndiyankooɓe. Sino hannde ko min yamiratno, yimɓe ɓe fof ngonatno ngenndiyankooɓe. Ngenndiyankaagal ngal noon, wonaa tan no nanirten ni. Nde tawnoo no nanirten ni, min kam e no njiiranmi ni, wonaa ɗum woni ngenndiyanke. Sabu enen hannde heewi e meeɗen tan, so a wonii jimiyanke tan, walla a wonii baawɗo konngol poccungol, a wonii ngenndiyanke e nder men. Kono noon, oɗo, o tuubaak gonɗo ɗo, jibinaaɗo e nder ndii ɗo leydi France, gonɗo ɗo, o nantaa Pulaar. So a wii mo hay dara e Pulaar o anndaa. Kono o gonɗo o jeyaa ko Seyyel wuro Moolo. Omo ƴetti ɗo kaɓirɗe naftooje, ko wayno ekkolaaji, ko wayno dispensaire uji, ko wayno ɗee ɗoon geɗe. Omo nawta, omo waɗoya e ndii ɗoon ngenndi. Min, so mi yii on, ko on mbiyatmi woni ngenndiyanke e jimoowo ga jime Pulaar o. Min, ko o woni ngenndiyanke to baŋam. Nde tawnoo ngenndi ndi ko kayri o nooti. Ko kayri o nooti. Waɗde noon, sinno sawiino ko sagam min yimɓe ɓe fof ngonat ngenndiyankooɓe. Sabu so a woni ngenndiyanke, a yiɗat ko ma. So a yiɗii ko ma, a nafat ko ma, a memat ko ma. Waɗde noon, enen fof, so en ngonii ngenndiyankooɓe tan, ngonɗen, so en cikki enen fof ko en ngenndiyankooɓe tan, mbiɗa sikki ngonɗen ko e yahde e laawol poccungol. Sabu so tawii ko ngenndiyankaagal ngal tigi, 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 ngal nodditiɗen ngal, en njiɗat koye men, ngannden holɓe ngoni enen. Memen ko men, njeyen ko men, njeynen yimɓe ɓe ko men. Sabu woni njeynen ɓe ko men, tawa ko enen njeyi huunde, kollen ɓe ko kamɓe ne eɓe njogii heen geɗal. Hono no ɓe mbaɗanta en hannde ni. Hono no ɓe mbaɗanta en hannde ni, enen ne, so en mbattii waɗde noon tan, en ngonii ngenndiyankooɓe. Kono noon, min nden to bannge jiniyankaagal walla nden kaalo konngol poocingol nanotoongol, tawi kadi so a ruttiima e makko, a tawataa e nder makko ngenndiyankaagal. Sababu nde holɗum? Sen teskii e nder men hannde wiyeteeɓe ngenndiyankooɓe ɓe, won ko ɓe mbaɗi. Won ko ɓe mbaɗi. Ko ɓe mbaɗi ko ne, eɗen njettira ɗum Allah. Sabu hannde kala garɗo, koye maɓɓe jokkoto. Te kadi so a haali, kadi so bannge ngenndi a dañat ɓe hakkillaaji ma nanngoy. Ko ɓe ngenndiyankooɓe, ɓe ndarni ko ngenndi maɓɓe, ɓe ndarni ko potal maɓɓe. Wadde ɓeen ko ngenndiyankooɓe. Kono noon kadi ƴettooɓe gaa ɓe nanataa Pulaar ɓe, ene nawtata men to, ene liggoo école aji disparu. Ɓee ɗoo ne yen paam ko ɓe koye ngenndiyankooɓe, koye ngenndiyankaaɓe, koye ngenndiyankaagal ɓe njeyaa, te koye ngenndiyankaagal manngal. Ɗum saabi ñande mbiɗa yewtida e Daas woni Amadou Samba Dambel. Mbiɗa wiya mo enen Fulɓe ɓe, est-ce que en potaani hesɗitinde ko njeyɗen ko, woni konnguɗi men ɗi? Sabu ɗemɗe ɗe fof eɗe ngara e nokkuuji, eɓe won ɗo ɓe kesɗitinde konnguɗi maɓɓe. Kono enen haa jooni koko nanngunoɗen ɗo tan nannguɗen. Eɗen mbiya ngenndiyanke, ngenndiyanke, naatinen heen goɗɗum. Ɓayri ngotto wonnoo ko ngenndiyankooɓe. Ƴeewen helmere wonde, mbatten nde ɗoon, taw kadi ende baaso e ngenndiyankaagal, taw so a nanii, aɗa faama nde ɗo helmere hol firo mayre. Ayi, kanko Amadou Samba Dambele, o jaabtii, o wii, ene gasa taw omo e radio he, omo hettii ko kaalanmi ko, ko gañaaɗo so. O wii, sako sago makko hannde, ngenndiyankaagal kadi wostede, holko watte, watte dartiyankaagal. Nde tawnoo hannde renndo ngo engo sooynii to bannge dartugol. Nde tawnoo neɗɗo so riiwaama haa tampi tan heewi ko dartaade. Wadde noon ɗiɗo konnguɗi fof kadi ko konnguɗi nafooji renndo ngo, kadi ko jiitooji goɗɗum e goɗɗum. E njaafoɗon noon Seydi Dia, en haala ka juuti, kadi ka weltani ene ɗum en haaɗi seeɗa. Ɗum noon min calmini, min njuuriima, oɗon ɗacca hakke. So waɗi koye gueɗe. Jarama. Jarama gañaaɗo fof. Ceerno Amadou Boukary e wadde konngol arti to. Eeyi, eɗen njogii ɗo musidɗo gooto ko koɗo e meɗen. Ndokken mo konngol, ƴeewen so tawii won ko ɓeydata en. So eɗen mbiya mo kadi bisimilla. Ceerno Ahmed Ba Jamiri, bisimilla, konngol e yeeso ma. E ɓiɓɓe fulɓe am fof, moɗon wona debbo, wona gorko. Mbirni on jam, moƴƴere Allah e jam, kisa mon to pulaagu ngu woni. Mi yeewaama kala na. Ceerno Amadou. Eyi, bisimilla, bisimilla. Allo, jam hiiri. Eyi, ko taññooɗo seeɗa, bisimilla. Eyi, on kiiri e jam, ɓiɓɓe fulɓe. Min kiiri, yettere Allah. Ko musidɗo meɗen Amadou Ba, o jeyaa ko nokku meɗen Burkina Faso. Ɗum noon, konngol e yeeso ma ko Ceerno Yahya ɓeydi mo e yeewtere meɗen nde. Bisimilla ma. E ɓiɓɓe baaba, mi hettinake aɗon jewta haala yewtere ngenndiyagal. Ngenndiyagal. Aɗon jewta yewtere. Ko ɓuri sattude heɓde ɓii Aadama ngenndiyanke. Saabe ngenndiyanke wonaa tan mi jooɗoo ladde kala lewru mi nelda nder leydi am 100 naa 400 ceede leydi mawni. Imo laati ngenndiyanke, imo nannana leydi ndin kaalisi tedduɗo. E amma ngenndiyanke, paamen ya huunde wootere, min kadi mbiyammi e ngenndiyanke. Neɗɗo sin wonaa a yiɗu leydi ma faa ɓurani ma neene ma, a waawataa laataade ngenndiyanke. Saabe neene no maaya ndi woppide leydi, leydi ndin ndi jokke. Ngenndiyagal ɓiɓɓe fulɓe, ɓiɓɓe baaba no satti. Allah wallu en laatoɗen ngenndiyankagal, amma jokke yewtere mon, ko mi koɗo, ko mi kettintooɗo hannde. Moƴƴere Allah e jamu e kisam wonu to ɓiɓɓe fulɓe ɓe ngoni, ɓe fof maɓɓe wonaa o. Tigi, Ceerno Yaya, hade meɗen yaade to musidɗo meɗen Yero Sall. Eyi. Koɗo Allah, koɗo men. Eyi. Annda en hol kanko, eyi, inchallah. Oɗo henna wiyetee ko Docteur Ahmad Ba. O jeyaa ko Burkina Faso, kono o jibinaa ko Makka. O wii e duuɓi ɗi min nganndondiri ɗe, nde ɓe njehi haa ɓe keɓi duuɓi 2, duuɓi 3, baa maɓɓe yaltinɓe Makka nawi ɓe Burkina, wiya ɓe kooto leydi maɓɓe, ɓe njannga ɗemngal ngal, ɓe ngonda e wuro ngo. O wi nde ɓe ngari toon nde ɓe ngayna baali, eɓe njannga, eɓe ngoni e fulɓe, no fulɓe ngoniri ni, eɓe ɓira, eɓe ñammina, eɓe njaada e jawdi maɓɓe. Haa hankadi woodi ɗo yette duuɓi, o artira to Makka to, o janngi toon. Hannde noon Allah waɗi mo ko e mawɓe asooɓe boyli pétrole, ko ingénieur ɗum ɗoon. O woni jooni ko e leydi mbiyeteedi Libi. Ɗum noon, so tawii eɗen ƴeewa kadi ngenndiyankooɓe, oɗo mbiɗa sikki ene waawi jeyde ngenndiyankooɓe. Sabu kala ɗo rajooji ɗi ngari, ɗo ngoni, ɗo pelle ɗe ngoni, omo yettoo ɗumen. O yettinooma noon gila ko ɓooyi e Kokoriko International. Hay ko min mbaɗi tayre seeɗa ko, o seeraani e ɗaɓɓude kala ɗo rajo Pulaar woni, walla ɗo Haalpulaar en ngoni. Ɗoone kadi o arii kadi hannde tawtoreede nde ɗo yeewtere, mbimi mi haala noon. So ngenndiyankooɓe ne kaalene kadi, ɓe ngannduɗaa njibinaa ko Makka, ko Arab njanngi toon, baamumen ngartir ɗumen, ngoppi ɗumen gure mumen, mbatti aynoyde, mbatti remde. Haa Allah haaji kadi nawta Makka, hannde Pulaar mumen ne wayni, ɓeɗon ne poti yetteede, ɓeɗon koye ngenndiyankooɓe. Ɗum tan njinnoomi haalde Ceerno Amadou Ba, Ceerno no wino Adama. Amadou Boukary. Amadou Boukary. Ko ɗum tan njinnoo waɗde mo on présenté. Tigi, en njettiimo, en njaariimo, en neldiimo duwaaw, eɗen ñaagiimo duwaaw. So a nanii tan ɗemngal ngal, a faamat tigi e makko wonde won ko mofti e nder makko. No yaltiniri ɗum ni, a faamat tigi, a faami de komo suuwi e pulaagu ngu tigi rigi, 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 rigi. Ɗum noon eɗen mbiya mo bisimilla makko e rajooji meɗen tati, kono bisimilla makko tan e kuuɓal. Ɗum noon, en jokkat golle, njehen to mawɗo meɗen Yero Sall, omo ne heɗii en gillaani. Caggal ɗum kadi, baadiraagal meɗen Hawwa Diallo nannga e ɓoggol ngol. Kamɓe fof hannde njiɗɗen ko gooto fof yo rokku miijo muɗum tigi rigi. Sabi ko musidɗo meɗen Ahmed Ba haali ko, wonde ngenndiyanke ko huunde sattunde no feewi. Ko ma ndin ɗon ngenndi ɓuran ma ko ɓuri tiiɗde e ko njeyɗa, ko ɓuri tiiɗde e ko korsinɗa e ngaan saanga laatoɗa wonde ngenndiyanke. Ndeke en paamat tigi ngenndiyankaagal wonaa huunde weemde. Mawɗo Yero Sall, konngol e yeeso ma. Jam hiira mon, seernaaɓe. Salminiima, min njuurimaama. On calminaama, on njuuraama. Calmini ceerno men Yaya Dia e Adama Boubacar. Hannde kadi ceerno Amadou a salminaama, a juuraama. En calmini kadi hono Amadou Ba, en mbiimo kadi bisimilla, kadi bisimilla makko. Kadi en mbeltaniima mo no feewi, no feewi. Calmini kadi Kañaaɗo Sow. Denndaangal kamɓe yaltuɓe ko en calmini ɓe, en njuurimaama ɓe. E kadi yettooɓe ɗon ɗi ɓuri mbiɗum ɗumen, ko alda e oyo, so wonaa ɗum en njuumat. Ewa, ko wonaa ɗum ko de, ngal ɗon naamndal ko naamndal cattungal. E kanko e hoore makko ni, no naamndiri ngenndiyankaagal ni. E ene suumi kadi ganndal tigi rigi. E kadi aan ne Ceerno Amadou a jaaraama nde tawnoo kono won ko paamnuɗaa minen kadi ko min paamaani ko faati e diiwanuuji. E kadi ɗum fof kadi no nganndirɗaa ni kadi ɓeydiima kadi laaɓtude ko faati kadi e ko yiiletee ko. E ngenndiyankaagal noon wonaa huunde weeɓde yiitude. E kono hannde eɗen njogii tan konngol ngol. E neɗɗo fof tan eɗen mbiya ɗum ngenndiyanke ellee. Way kono wattu wi neɗɗo hankadi kaaw walla baaba en e lewru ngol waate meɗen. En natti hankadi ƴeewde holko ngol yahata e neɗɗo walla ko ngol yahata e renndo. E yimɓe ne ponno faamde ɗum, kadi ɗum wiyeede joomum ɓuuɓ. E kadi joomum kadi yaha, kadi ko goonga, tawa noon ko wiyetee ko ni yiyan ɗum saka yettoo ɗum. Ewa, en kadi ko weltaare mawnde no feewi. E kadi to kanko Hammeli omo wiya heen ni, so tawii a yiɗi wonde ngenndiyanke, a feccat nguurndam ma, walla a feccat hoore ma. Heen geɗal ko ngenndi ndi jeyi, heen geɗal ko aan jeyi. E eɗen nganndi kala kam ngenndiyanke laareteeɓe ɓe fof, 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 e ko yimɓe ɓe ngannduɗaa ene njiyo, kadi won heen kadi memotooɓe. E so en ƴeewi tan ko bannge fuutankaagal e nguurndam men ɓe kaalanta walla kam ɓe njeeyta golle mumen. E ko wayno Cheikh Oumar Tall en, ko wayno Cheikh Souleymane Baal en, ɓee ɗoo kam, min kam to banngam e yiyannde am, mboɗo waawi wiide ko ɓe ngenndiyankooɓe nde tawnoo won ko ɓe kaɓanaa, kadi ɓe kaɓanaama kadi ngenndiyankaagal. E hay ko wonaa ɗum koye men ɓooya ƴeena koye Mamadou Samba Diop en fof, eɗen mbaawi wiide ko ngenndiyankooɓe. E so tawii en njehii kadi haa dow, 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 e so en ƴeewi ko wayno Mandela en, e waaɓe noon, e yaala Thomas Sankara en, e Lumumba en, ɓe fof eɗen mbaawi wiide kadi ko ngenndiyankooɓe e haqqe yiyannde men walla e haqqe ganndal men kam. Ewa, kono noon so tawii e ngenndiyankaagal kam faamen, yaa taw won ko darantoo renndo makko, walla diiwaan makko, walla wuro makko. Kono wiyde ngenndiyanke tan tawa alaa fof ko darani e ɗum.